men ɗo boyiɗo mawɓe amen ɓe kala garduɗo ɗo he gertogal walla beew walla mbaalu walla nagge wara yeeyir ɗum sababu nde ñammi haa keyri hetto woni ɗum alaa ko manki ceerno adda fof ɗum ɗo ko moƴƴere nde ceerno waɗani wadiyatullaay nde goniri noon haa keyri heɓti boyi so tawi keyri heɓtima neɗɗo fof jooma galle fof yo era no galle mum kono wara goɗɗo yeeyirɗo jawdi sababu nde ñammi ɗum ko yeeso am ɓe mbi nde ceerno ari sincude saare nde ari ha akka astahfirullah ari ha kankuyama mo tawi ɗo mawɓe kankuyama on waktu wonno jargal ko ada jargal kañum jargal kañum almami walla inchallah ko noon ɓe mbi mbo addi lamɗam e goro mboy mbiɗa ari sincude saare ɓe jimma moɗon miɗa ari astahfirullah miɗa ari on wondinade sincude ɗo jimba moɗon saare mbiɗa ari on wondinade sincude ɗo jimba moɗon saare ɓe mbi ko ni mbowinoɗo mawɓe eɗen nganndi noon ko ceerno wondinte kono way ceerno ko ganndo ko baawɗo ko haala ko ni kadi moƴƴiri e haala si a yettima e nokku teddinooɓe beltinaaɓe ɓaŋa alhaali ma o fof hawa e maɓɓe woni ko ni mo janto woni ɗum noon ɓe mawni he maɓɓe weltini mawɓe kankuyam ngol konngol ceerno mbiɗa aɗi wondinaade sincude ɗo jimba moɗon saare ɓe mbi ko ni mo wi raɓɓiɗe haala moƴƴere e tinnaade e kala he moƴƴere ko ceerno waɗani wadiyatullahi ko heewi wawade fillode kono neɗɗo fof waɗa heen tan ko jubbi fodde ko anni hoore ɗum ɗo mi haaliɗo wo amma balleji muɗum haa no ɓeydori e oɗo waktu jahowo jarga o natti kono ɓiɗɗo makko o nan ɗum ete amadila on waɗan ko jokki mawɓe saare en kadi waɗa ko jokki min namdade e ceerno tincatonde oɓe arɗi aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mi salmini dental ko wonɗo ko mi salmini o ni radio fm tata fm minen beltani on lenen bisini on e ceerno vraiment bisini on wadiyatullahi ɗo ko ceerno ari jokki kanko ema ari sincude saare nde ɗo wadduwa wadduwa o ari e mawɓe kanko ema e yimɓe garanoɓe soppude ɓe ko bembe siko ñaƴƴe mi andano ɓeɗo bembe ko ɗum ɗo adi soppu o soppi ɗum o kedini ceerno ousmane dia on soppi ko heedi ko boyno yondini bisimillah caggal noon noddinama boyno noddini yimɓe fof noddinde ɗum ɗum waɗi nde mo waɗi ɗum saare nde soppa ɗum koye aset e wadduwa nden soppama haa bottari yoni jaatidiɓe amen gonnoɓe kankuyama ɓe tinnaare maɓɓe teggingol ceerno nona ñammi ko defano toon weli metti o on ñammay toon mi arno ɗo hawri ko ceerno wanno dépense ɗi adda ko ceerno wanno dépense mo maaro e nebbam nona hunde adda dépense ceerno jaatidiɓe ɓe addi ɓeydi ɓay noon gasi soppama mbo wi he aset garnoyowo kawren ɗo mbaɗe cuuɗi e aset yontere oññan caɗi makko ɗe fof ndela hawrita ɗo waɗa cuuɗi galleji nogas e jeenayi ɗi ceerno yamiri waɗa galleji nogas e jeenayi waɗa ɗin addana hoɗo si tawi woni jagga lamrama mo ɓenna ko yimɓe jeelo mbo woni to bindol makko mo ɓenna yimɓe jeelo hammo woni